Banndiraaɓe tedduɓe, haa jooni koye darnde sukaaɓe. Mbiɗen gorko gooto kawtiiɗo hoore mum ngam waawde haalde. Ñamakala gooto meeɗi hawtaade hoore mum ngam mum waawde haalde. O ɗowi ñale makko, o wi kala ɓurɗo mo waawde haalde, woni kala ɓurɗo mo maandaade haalde, o hokka ɗum ñale nge. Omo yaha, omo foola gure, kala gure dentuɗe o foola. Haa o ari e ngesa, o tawi ɗoon cukalel ina reena ngesa ba. O wi cukalel, "To baaba ma woni?" Ngel wi, "Ɓe njehi wuro haɗoyde darnga daraade." Banndiraaɓe tedduɓe, ñamakala o fottini cukalel ngel gite, o wi, "Ɗum ne ko firti?" Ngel wi, "Laamɗo leydi ndi ko kaɓɗo e ceerno leydi ndi, ɗum noon so hajaaka, darnga na waawi daraade." Ñamakala o wi, "To neene ma woni?" Cukalel ngel wi mo, "Neenam o yehi taftoyaade hoore makko." Ñamakala o futtini ngel gite, wi, "Ii, cukalel, a yii neɗɗo ina tafe saka tafte?" Cukalel wi mo, "Mbiimaami ko yehi mooroyaade, aɗa anndi hubbaade." Ñamakala o wi, "Hokkam ndiyam." Cukalel ngel wi, "Ndiyam alaa ɗo." Ñamakala o wi mo, "Addanam ndiyam, mi reenan ma ngesa ma haa ngarta." Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, cukalel yehi, heɓi ndiyam ene fija, haa natti ɗum welde arti. Ñamakala o wi, "Ii, aan koy cukalel, a leeli toon koy?" Cukalel wi mo, "Aha, mi seerndanno ndiyam ƴoƴƴam ɗam e ndiyam mbaggam ɗam." Ñamakala o futtini ngel gite, wi cukalel, "Aan, ko kaalata ko, ko woni haa hannde? A meeɗi yiide ndiyam ina waɗa ƴoƴƴam e mbaggam?" Cukalel wi mo, "Ko laaɓɗam ɗam woni ƴoƴƴam, ko tunwuɗam ɗam woni mbaggam." Ñamakala o yooɗa no suka o wayni waawde haalde ni, o hokki ngel ñale nge, o yawti. O yehi, omo miijo haa ɓooyi, o nimsi ko hokkiri ngel ñale makko ko. Sabu ngel anndaa ko yahata, kadi seede alaa wonde o foolaama. Ah, ɗum noon, o woppirtaani ñale makko. Ɗo yahata ɗo tan, banndiraaɓe tedduɓe, haw hawri e gujjo ɓurɗo mawnude boneeji e leydi he. O wulliti ɗum wonde cukalel ina fuunti mo, ina heɓti ñale makko. Yo mawɗo wuyɓe o wallu mo, ɓe ngujja ñale nge, ɓe pecca coggu magge. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, mawɗo wuyɓe o ne jaɓi, ɓe nduttani ñale. Nden ɓe ngari haa ɓe ɓadi, ndeke cukalel ngel adiima yiide ɓe. Ngel annditi gujjo o, ngel faami kadi ko addi ɓe ko. Ngel wi, "Ñamakala, hee gorko, nganndumi tan a waɗi ko moƴƴi. Ko woni a waɗi ko moƴƴi? O mo ngadduɗaa ɗo, yimɓe wuro ngo fof koko ƴetti petelaaji mumen, ina naati e nduɗo dundu, ina ɗaɓɓita oɗo gorko mo ngadduɗaa ɗo. Ko woni a waɗi ko moƴƴi?" Ɗon tan, banndiraaɓe tedduɓe, gujjo o huli, dogi, naati e ladde, ina dando e fittaandu mum. Cukalel ngel wi, "Ahaa, aan ndeke ko ɓeeɗo ndenduɗaa golle. Mi nani baaba men ina mbiya oɗo gujjo wonɓe wondi yo ɓeen ngado wareede." Tan ngel luuki, Ngel wi, "Oy baaba, ngare, ngare, wuyɓe ɓe ngari gay." Ɗo tan gorko kam ne dogi, abbi gujjo mum, woppi ɗon ñale mum. Ko ɗum waɗi fulɓe ne mbiya, kala ko Allah hokkuma yo heƴe ma, kono kala ko mbawɗa yo heƴe ma, woto hawtoro ɗum. Kala ko Allah waɗi e ma, yo ɗum heƴe ma, cuuroɗa hen. Kono kala nde kawtiɗa hoore ma, Allah holluma ɗum, jiira gite ma.